YouTube woni Pulaagu zone TV on calminama on juurama donc hande min gari waɗande oɗo vidéo sus yidde wossondirde mo miijoji yidde waɗa sensibiliser holɓen woni ganduɗa hoorema ɓesgu Sénégal foof mais surtout ɓesgu Fouta en particulier par ce que mbiɗ ñebbi ɗiɗi so mbaɗama e jeygue wotere fof woye hoore mum eɗen jetti hol nokku mo ganduɗa hoorema situation walla en mbawi l'heure est grave woni situation leydi ndi hande wona leydi ndi tan Sénégal donc aduna fof c'est le monde entier qui est concerné woni oɗo ñaw bonɗo mo safara mon yiha aduna he hande gomori ɗon Chine woni Covid 19 ɓurɗo andirede coronavirus donc maladie mo ganduɗa hoorema baɗɗo sérieux mi yiiɗa yimɓe jegguiramo ko cahan kadi mi yiiɗa yimɓe bersinomo kadi ko ñaw mo ganduɗa hoorema woni solution tan ko mbaɗa feere ko wasa hebdema par ce que ñaw mo mbiyeɗa safara mum ala so heeɓi wonde ko tampintuma kadi enen ken fuurankoɓe min ko fuurankoɓe wojimi Sénégal fof no wojimi kono ko fuura ɓuuri wojjimi ganduɗa hoorema en ngala nokkuji cafrorɗi en ngala ganduɗa hoorema yimɓe joguiɓe gande e oɗon banggue docteur eɓe ngala toon e batte ala toon hay numéro ji vert ɗi jiitan waɗa affiché télé sa noddi ko Dakar ɓe jaborma donc firti enen fuura wonno koye danger donc pour jaltenen ina fof ndenden wonen neɗɗo goto kaɓoɗen goppen rokkude juuɗe walla rokkudirde juuɗe neɗɗo bawɗo woni fof so warema yo jaggu junggo makko teddinen coodugol sabunde kala e saaha laɓɓinen ganduɗa hoorema galleji men laɓɓinen ganduɗa hoorema nokkuji men mbaɗen utiliser mouchoir uji mouchoir fof sa waɗi utiliser lawol goto beddoɗa mbaɗen utiliser masque uji mbaɗen utiliser les antiseptiques kala ko ganduɗa hoorema ene waɗa virus kala ko ganduɗa hoorema ene waɗa microbe yimɓe kutoro ɗum beelen ƴeewa dadde e oɗo ñaw yimɓe mbasa ɗaynude koye mumen ene ɓila walla e nawde ñaw e gueɗe goɗɗe ɗe gona gandanɗa hoorema ɗum ɗo ko ñaw ko Allah addi waddi koye nder meɗen ene woodi no rentorte ndenduɗen laamu haali docteur eɓe kaali yimɓe fof kaali ɓuuri moƴƴude oɗo ñaw tan ko rentade donc ƴeewen rentade bandiraɓe fuurankoɓe min salmini on min ñaguini moon Allah nde Allah gandan hoore heedata hakkude men oɗo ñaw bonɗo merci on jarama. Covid 19 ko rafi bonɗo daaɓo mbohon mum Allah bandam rento seno laaɓ soɗoto kadi juuɗe ma e kala saha famɗin yaaduma andu to memata beele kisa e bone corona bandam miñam mawnam nene am baabo am so tawi a yii ka famani e ɓanduma tinno wat feere goɗɗitoɗa bandiraɓe ma nodda 800 00 50 50 walla nodda e 15 15 yo Allah dandu en e bone corona e kala saha.